Bari. Ina ya tawo few. Boni mo jai jato. Kono ke dudani? Iwai ni pengwa. Eh. Mimi ndio yade boya. Jato mo wadi ko boni o hetta. On voyage pa ni. Dai jaka. Ni yati bidio anjiwo. On non kadi ko jomba. No. Dai mi do jokkondiri e jiwo. E jombaade. Moti makko karamo ko. Yetti on debbo jombaade. Inabi mo e chambre. Chambre hôtel. Le naati to. E nder ko me yewtata ko hitande nibbiti. Mi workiti yani kadi. A faami. Moƴƴa. On jiwo ɗon ɓaymi lima ɓengu makko kadi ɓe jokkodiri makko nene jiwo on kadi yaka ɓen kadi ɓe toñata kono ɓe yafotako ɗum waɗi ko waɗi simi hinnuma ɓe haaju goɗɗo no bona kanko ɗiɗi yara mo tawa ɓiji buy komi andano miɗo andude iccotoɗa heɓude ko ñaama Alhamdulillah mi goddi ko mi. Kara ñawdelan ha gayna an kadi wonira ni. Jon non ko ina ɗaɓɓude lekki fii ɗum. sabuji ɗin ɗo wedduno e jiwo inneteɗo lamarana ko faalano law wallude ñamda Ɗewaɗe loptal fii ɗum non. mi ala heɓude ɗowtowolam ɓengu an ɗo wala jaɓude men famodira mi ala wawde yawgol ɓay mi ala ɗowtowolam Fadbi. Ɓengu ma ala ɗo? jalita ala jaɓude men famodira ko gonga makko noon ko min jamfimo somi jamfitemo Ko mi hettay jamfiɗamo wo ko jamfiɗamo duwa kippude sa dikki joni on yewtay fii ɗum non ka ɓana ko nawɗa ɗo wato yewtugol fii ɗum ka e jato na walla mi yewtata nder suudu nam mi wodi haala komi yewta mi wodi komi suusata wuurde min janngo min mi ara hen ko labtami fii ɗum ɗo min mi ɗoften min mi kipete joni min mi naɓata ko labtami ñande ɓe jato ay sa tampintina o woye komi nawno ɗo ko barki Allah e ma a ñawdata lawol nga ni mi dikka an kadi nawna ɗo yangito inna mi accitirte ni tayangi ko mon ɗum law mi wattama ni aɓe mi wallama hen koɗa walla ene abbito sista adda fi kam ojo hare mi waɗane wonde muudi en condi fino mayira par ce que fi makko ganilam meccuɗo ñanno ñande komi fonde takon billahi no ganilam a fiyatko mi yata karko ko e babakar ay fi iɗandi ko golle an noon iɗandi wele men yiye karama ko hiye minena no mare koppejo karma koje sa yimo nenena kala ko enni yo waɗo waɗe karma koje susta e nena sista ngandi a fus mino ngandi dal na do fu kono andi ɓe ɗum kamɓe nena ni mi ɓe haɓi ɓe haɓi mi faala no andi suba onon suba men ni seeɗata e karma siɗa andi karma koje koni doytala ma sappinalan to min mi heeɗa milla anno hoɓɓe ko woni yeɓi ko golle an no mille mi e karma ya shuko ari ala ɗo kono habbola kore jango no andu toɓɓo ɗum yodde am ketto ha andam yolto kono ayi wono won ɗo ni so yahanimo karama ko heɓani bakkata mille ko mami ya par ce que andu won ko dande mayde wonnini est ce que yaholoysata min ko golle an no ko yahgol karma ko tun woni golle mi bonna fi yimɓe ɗum oɗo ko mami yanamo karma ko fi makko mi yiltototako sista min ko golle an no fi Allah walla ok ella nane ko ɗay kon ɗon mi gére yaɗa wallila géré o jeune jare o ɗo ko maɗo konngol a ganda o anda quartier o fopp nandidi ɓe koko ɓe ganda min on koɓe yiɗidiri kon ɓe
Wonde mi ugge modi am buudi ko be mari ani ni be jonne ko be abi si fami ko ngarta waldo do ko sa utanki ma ko walla ma ko le wonde ares men data men wada hito modi alla ndata to mine ko jarto gere woli mi soggo de fena ko bay ko ni ko budno wata yaade jarto jelo gitto gorko mari ay non ani wanda fieti ne woni ne yang hakkile makko do kan yaade no plan tan do joddo tan ko defal me adi ni ko nyamata ko dépense ko modi nyamata min ne fekkere fi kala non ko buudi modi yang gama buudi modi yang joma barke non ko kulle mon do ko do sengi mon do kan joma barke ko gama ji do ay gon magi mi fe do dem ko fal mo yibe ko mboni wowlu dem mo ay no ko ma ko walla ma ba ko fe yo sister so be rakki mi walla ma no accu mi gaza yoni ya Bayang wulay tumi doga mi ara kama kono non tanke wulali nyatam yew to danko no tidala mi do andi goy me ngam non wa Allah walle di ara na landa golla si tay jomba ko sowi si ko dum don taw min e yew ta se palo ko ye mari becci dinno min kam wertana ci mo nakuni anda mi wertana ci si ko de challenge di feti a déjà un mari non écoute Apola s'il te plaît vas-y pas Apola ko problème ma plainte mari tawiga plainte oui c'est tay tout mais le plainte là tout si l'encore qui a tellement de fois je ne sais pas comment je vais gérer ça quand même wallahi ok ko binguma ulitiida mais wol ko uliti encore j'ai même honte de dire ça quand même parce que halakan lu hirsine wolu go le hundu ko quoi tan le hirse wolu go kan haldo parce que o modon ko mo hirsini o kan haldo ko hala teddu kanu bi ugol modi am kinu juk njato diremi am est-ce que ça c'est la vérité tandi do no wodi halaji buy ko yewtete mais sa yewti mi watama tajude halaka deuxièmement minne be ngome wadi diamant fo mo jokki mo wona mais min pour moi o woli men faamu diri yewti mo minni il n'en est pas question an e hakkil ma fandu no tan est-ce que ijjatu mi wi ami do fala ijjatu dewgal sunna farila ijjatu wi ami waɗu sabu nelaɗo jomba jajam par ce que mo heccimi par ce que ko nene goto am parce que si mi jombama o jombaka kanko mo heccimi ɓe innayi o sonti et tant donné que ko wowli ko mo mari droit mo mari raison yimɓe si weldi koye ɓe hollidir tawi ko gonga min tigi mi sattini ɗo ha alano oni yewtilan an tigiri min noddima téléphone espi on fo en jeejilan joni yomi waɗir noon ɗum feƴƴi yettigue kanko ari o yiila minne e miñam makko meɗen dari meɗen yewtude ko woni yewtude ko gonandi o anda o yeeyi o ƴettiri ɗum autrement haala kay yeeya taw o yiyesiraɓe am mais mi yewtama ɗo tum haala andi portoɓe no yiɗi nugol l'apparence est trompeuse tout ce qui brille n'est pas de l'or la wawma yiwde ɗo am haraɗa wakko sako ɗa waɗa pantalon jemma yalta min simi wattana lila min a o jiwo ko hayla miri jokki non no ara woɓɓe ara golle maɓɓe ɗen ko jemma service ɓe yaɓe serva ha e 4h 5h 6h ɓe arta no ara gorko kadi o golliri wo 18h o yaha golle ha bimbi mais tawi no on golle makko haylandu sina ɗum hara a naati woɗugol ka anda famude donc on falama yewtude ɗa hooli Allah ko goto ka ɗa hooli nelaɗo Mamadou sallallahu alaihi wasallam mamme yen o taxi moto ja la nino taxi moto nyongo yoto mo yapola parce que wonata yo hetta ko lara men kan quoi ok afami ɗa hooli nelaɗo sallallahu alaihi wasallam Mamadou on ɗo ko kanko woni nelaɗo ka mi kelaki ijatu mi kelotako ijatu mi mijotako heɗi dumbuya noto mi notike ma kadi waɗan gol 100% a waɗi ɗum ɗon parce que e yangude wona hande ma hanki yilan andi caractère ma la andi honno wawɗa 2 ans a faami mi wawata e migol ko gonga mi wawata wiide ko fenande par ce que tagaɗan dantako
hila wa ma zizi mina dumbu ya ko ni wo uno etangu menini wa ta ma zizi ko dumbu ya ta garanda pa Ok, Johnny, bref. stay ko gonda wadi no hare wadi ko mo ya Johnny, trêve de discussion. Jusqu'à preuve contraire, même on me joka pas, on me judge. Ce n'est même pas dans mes idées. Et quand il me dit tout ça, le moment opportun viendra, ça me dit que Andy, comme moment là, me conseille une vérité. Alors, il y a un autre gars là. Mais oti. dumbuya Non, non, je viendrai. Mais alors, sérieux, Midas, il y a aucun fille. Ouais, c'est ça. Ça va? Noël? Ok. Jamaa ngiro ga? Jamaa ngi jabi ba. Jamaa ni no gire. Daya. Tumani to dali ko ni yalla. Pass ko mi loti don doni. Ah, sister ko no. Ko sister ko dan futezi di mondi no kidi ka mi da dungu. Ah, ki ma bere no go ka. Ko jamaa wingi. Na ma bere na ko. Ko mbele te. Ah, da jamaa ngi pati mingi. Ah, ki fa lo golo ba. Ah, sister. Andi mi la di flow. Ko te jamaa wingi. Walaga. Ko ni ga. Walaga. Mini ma walaga ko no. Ah, sister. Mini ko ndu fada walaga. Joni Yunusa inde makole ko jamaa wingi. Ah, ko no sirno andura parce que non man si tinda ko de nini na jamaa ngi ko no ka sudu kani ma ko tigi di ko samba jaw. Minni e do la mi handa. Andi mi dama yidu te Yunusa. Parce que Yunusa fewa. C'est bon, ay da yidu ko men quoi, tu nous devines notre minute. Ali kato. Minni ma walaga ka nante. Kwa konto yuda siapa. Wala seru ko to sister. Minni walaga. Walaga. Yunusa da tuwa ano sister ano samori ka boron di fulu ni ko sister. Apa ni ka? Minni ma walaga. Da ko no misere ko apa. Dola, eno to mi ala. Mi dama yidu ko le Yunusa. Ah, itini program ti mai nugo lai lai nugo pe. Minni mi dama yidu ko Yunusa. Yunusa jo fi mai o yare o drogo. Ai, angai mora du ngai. Faini. Ai no ade sister mena me ida penalty. O fi mai o yare o drogo. Fi mata ku yarta. Drogo ta ku. Aba ngai idali mo mimi yiri mo sai mi hali. Dena mi ka pato ko mena je ko ndeta mimi wala ta ko no wadi ta sister puro no di flow di ma ko. Oh, mimi la ko flow. Ma ko ko ni wate mianda. Jolo fi mai o yare o drogo. Ni de mo to telefone. Milando mo nyande o sansi telefone. Nyande o Yunusa mo sansi telefone. Milando to mo konto ni itu de dunga na ko granje ma ko. Pati wone prayer gal umar prayer fama sister. Ami mi wala. Ah, abu be mbesinde tentu ni ngala di ma quoi. Meta ko mi o telephone. Mi fala ka. No. Anda ko do itu de telefone di hande. Sister fala. Anda ko do itu de telefone di jam. Afani sta. Andi ko nu fala. Fala ka. Afani. Yunusa Jonsi ali do sini hala ni mo no hali lan talan. Jon ba wala ni wonde vrai. Andi ko nu fala sister, andi ko nu fala. Wonda tira ma fa fa. Bon Jon na la ku. Jogu fa sa. Kingi de ma fa mu sister. Jogu fa ko. Me ala. Subhanallah. Nani ko nda hali mo kama jogu ko fimira. Alo kala ko ko sister foto woni fella. Akki ba wala ko ni foto ba mi sina ko. Ka gore yam patare ba. E puis mi ma wona ni flotte ko watam. C'est bon mi mi go. Yo, desa, yo, fi Allah. Yo, hali mo ande masa kado. Ami mingande. Daru paipung, amata de ko be fu ondro ngade. Ara yenna lando ba Yunusa kay joni so stam ngala daro nya pitike horia. Sister. Abomia. Tode mina. Parce que Nana dati online fish dari jam tu sudah sudah pada fu nampak lah robol komongga mem hebat bisa oh online sudah mo ni nganda lang kono jom kan ni andila ne como gore jo dumbu ya mo di bakko eyo ko aga konga ko gore jo mi jadi gi bakko angka dine mi wirti Gila pai kuyaga komene mauni di hang kunjung bido jomo kang koman bilang kok kono won wadde kon ni ni tetila cek kom tang ku dinde ya nun kwat nang ko esira o me e fani adila ko mon ko
ɓettugol défense mo e gere men min ɗo kanko ɗe yewo hilan bambi o Salima nene Salima fiyongo hilan andi ko jomo ono kelade hilan andi kala jomo awa na andi o kelo to moƴƴano moƴƴano kanko no woni me ko non ko dumbuya kan hino kelade kañum kadi eyo kala maɓɓe no kelorade merci min tigi min naali goɗɗum ɓiɗɗa ngon ko min tigi ɗaɓɓantamo kelo si honnum hara ko marɗo jawdi andi si tawi ko marɗo jawdi hara meɗen mali o koraylan ayi annini buuɗi ala o heɓi ko kori awa ko ɗum ɗon wallahi ayi ko ɗum kono heɗoala jantum on nani awa joni nani ko yewtuɗon ko mais komi yewton du ɓurage ko ndiye nawrawrawmi ɗo lan andi ko mboɗe mo nden nawnade naade wiwugo nawnade nde futtiri mum ni ko joomu o jokki on ko ne biro on waɗi mo ɗum ɗon joomu o jaatodiri e mum ɓen waɗi mo ɗum sayi mo fenano hinna ko ɗum ɗo o fenay o hinna tension waɗi mo ni wate ja fof ko penale ja ko bundi kon ko tension bundi ne min lan andi on no mi andi dine nde on newya setugele mi an seeɗale nde newriya ande ko noon mi andi lan andi o famille makko fof wala mo andalam pompi makko wonde programme kanko on jo ko suudanɓe waɗata koye woni mi jomum on mi weldi min ɗum no mi interdisi ɗum no min suudanɓe wonna tel natum ɓe waloto wo ɗaɓɓo ko ɓe waala min mi ɗefti jomum on mi waɗimo nene goto mi bambimo dewgal lo wala komi ketaki min no mi aray komi wawana andi par ce que golle ɗen no empêche mi andi fotnoɗen to neɗo fotnoɗen ko lawol ɓeele to min porte plainte fi ijjatu ko fella kon ko an mo andi piɗo gal waɗɗan ɗum ɗon fof ko ndaargo so tawi tawi ko tagaɗo ko ɓay men jona tagaɗo mi andi ko wonto woni ɗo ko woni ɗo ko ɗum woni gila hande gila hadde yimɓe waɗa o enquête fi ije waɗi ɗum non fijiro ɗo wo ɗofti conséquence ko dépense ko to wolniram mi connayi on eyyi ko an min naani goɗɗum o gorko naafimiɗo faalanomo yoɓe jombidiri kanko e ɓikkango andi fe naafimi faalanomo andi gorko on tawi ko ijjatu faalano kono min ɓatum mi andi oɗon mari jawdi mi tawi ala no jombidira e ijjatu on ala nene ala baba ko sero mi tawi ko ɓiɗɗo on mi falante moƴƴere awno ko min heɗimo min jiidimo joni noon ijjatu ko sinan heɓimo joni noon sinami feƴƴini ko min jogimo mi waɗana moƴƴere ijjatu mi acca ɗon ɓiɗɗango mi waɗata ɗum pelle hay soko min ko mi waɗa mi waɗata ɗum woni hay jokki haaji si allahu noon ɗon jaɓi awa ko ɗum mi tawi ko ɓen mi tawa jombidira o joni noon o nawni ala yiide hande ala yiide janngo ala yiide faɓɓi janngo joni noon koyɗe ɗe moƴƴa wonni mi waɗata na mi yeewi sundu min ni ɓiɗɗawe mi yeewi sundu mi hen ɗo buɗɗi mi yaa weekend yawan weekend waɗo kan a yaaday so fokkiti ɗinne andi nena ko jour mum bo mi yaa ton o faami yoɓe fiyagan o yaade ni fof si allah walan no heeɓi payko o heeɓi payko payko senum fotu ko fi jomon on ka fiimo gogam min fof woni goɗɗo ɗo ɗum wawade heɓe ɗaɓɓude ko jeejat gogam gañande mi yiɗima nani aw min kadi mi yiɗi o ɓa yiɗilam mi yiɗima illa allah si allahu london jaɓi o dumboya o wonay kare nawreyan kiriray mono mi hande kadi kono ɓa tun joni o nawni
Na bunu gon budi ma gonga ba. On anini on ko mayde happy. Ko mayde. Jono do mayde Non joala non do yo mayde. Hara hara be seedi pita o heyno. Andi so heyni ke hara ni mebi golle. to jaay fes to jaay. Ko so yeyi joni galla de be ngetta budi di be seeda men gayni awa ellala eh joni mi waynti ke parce que lan habbato la mari programme yi jangom yata la yaade to mi di mara mana mi di ma aw on mo ine joma ho jonna ni mura goddo rek si orange barka ma Allah ku baraji nani o karamano wala aduna ila on jara fi ma welila nani awa o do ko wallo wala ni o do ko walla wala ha metti simi ma yaade bonki idi foppu mi wadda e o ba ko bondo jaka kela gol haram mo jombi bob wallah mi wallirte ayno ayni ga tejo anya min ko jombidirre ministi happy tani tirundo akitu tungallo tipi ngaldo tipay ko ngaldo woni wawata mayde de fo de o ay akitu tipu Jalika accu an kadi fi Allah kadi tipu dum Jalika on musude accu ko woni ngal ɗon ay mi andata hen so ngal woni to atani ida reni la ko jelumi on do ɗum wonto juɓɓi an nden siɗa reni ko jelumi Jalika an kadi goɗɗo dow kala ko wattata gurdam yo andu no jorda ay lammi kota haala nan iɗanni mi miiɗali ma e ñal awa habo mi miiɗali ma e ñallal ni tijan ɗeɗo ɗo Allah yo yabbo waɗini anga faɗa yimɓe ɓe nge wuttolango quartier ɗo ko moyna moyta ko ngam moƴƴinan o wi andi mi ɗum sina memo do andani ngam mema talan taw o yitagoye mi ñagan ni o kuuse jangon ni voilà kusen ma kuuse kusen nala to mi tan taw ya andi min sa jaɓi o mi fokkite tungo jokka mi fokkite tungo jokka ayi yimɓe ɓe gayni kusen a yiɗani jokka ɓe nguwan kanko do yaltinimi kay andi mi ukkali ma wundu kanko fi Allah ko non si kusen so yawodira ha ton a wona min ko kanko mi fokkite tungo jokka ona mo umpa yasi jangannema mo umpa Awo, ɓura c'est e pour yomɗen par ce que mi alanima mironki o funde ɗi joni on ko soɗo mi ala tun ko impossible e Allah yo Jalika hanki ngari si weli hande metta kota haala nan min mi ala jikke ko min jikke ala ko an ko ɓelliri wonan ɗon mi ƴettimi tawaka o renta ko ɗum koyɗen kadi ko walla min goy so jaɓi joni nattan si men jaɓi ka an sa jaɓi natan ka salon hakkitan nabi o ko salon mi wuro ɗo quoi ndeyda lumude abbi a lotaki ɗan ndiyam wulɗan komi wullanma aɗa wulla ɗumɗa nabu gollam ka dow sa jaɓani mi nisitide aro Jalika si mene ngalde fanki ba kon ka ko mene won ngam kusen waɗumi fi Allah ko tamema fi Allah ko tamema dari walla accu an kadi depuis jombidirɗe kata ɗumirum ɗi kata fiyalla remita beji bon tum firman nangittede sinen yoneɗɗo ɗo nangi sa fokkiti wayde ala kutan walla Ani bew ko kala fa- so yani ko fal mi anda min ɗo kono mi faala kon no de joni no e sen hawjali ko no min gono ko rafa kola mi par ce que ɗo ni wonande go itaɓe na fisu ala nande min ni yo jonna kaydi lendi ha mironki galle suudu mironko joni noon a ɗaɓɓutude tan din joyi leydi kadi din yo mari ton kadi fo jonni kañum galle suudu joni noon na ɗaɓɓutude ɗum ɗon si miiti ɗum ɗon ndilen sundum
Aprende dare no iwirendo yare en Canada no nena haliru no iwendo yare. Mingo min snapi mingo langi duma go mi ngara no mi da chikuri piji kwa. Mi habi no anye dani. Mi habi mo kop hakku mi da pita no smiti joni dum no. Yeah, ver ko hulno. Parce que so inyo si. Oh, bonti tu wani mi mo. Dani asi ngata fiye go sunu mi war. Hakku de ngalla mi arta mo. Asi ngedu ne oto. Vie. Vie. Kono mi jorra. A jonna mo kay di sundu kawdu. Keti tan mi ronki. Kuzen tigir kanko tigiri. Kuzen andi ko wolante onto wonde. Kuzen. Latti tan kiela ko tay na bebe. Sahali do nganyat kine la ko tano tirano general. Okay? Anani ko mi wiko. Ko tano ditano hamaya. Afan. walla mi voto Minya sinano fi budi madu hanya minya ngembi ta paske a mertala e nyalla la mertala hok Allah e wara yo ka ko nu fala attu mi endo kay di sundu ware ko ma bula dezu sa ba solution mi si bel mi bay sundu si mi andi ke kay de paske mi ketti ke hammiron ki ya jonna nga jabali si mi andi ke dun dongo sinya ma o sinya sundu